En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo korsuɗo nelaɗo e men timminɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men sabu mabɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala. Jambal ɗona tafɓe pelle ngam yidde ferde laabi pine ɓamtare. So buuɗal yurmede feeri, feeñe windere waɗa caafe caafe. Ɓatake bindaɗo ne soomi, ene somde ƴellitare ngal buuɗal, moni kala janga hen gonka. Ɓatake mawnde 26 siilo hitande 2018. Tari Geno e deftere Geno teddunde, neɗɗo yo salo yaware. Nelaɗo men mo jami kise ngoni, tindi jangini en yen calo yaware. Mawɓe men dariɓe hanki darde tinde lan ha lakkiti leyɗele men, dañƴen ɗo koɗɗen. Eɗen ndema, eɗen durna jawɗele meɗen, eɗen ñaaƴa, eɗen maha galleji men. Ko salinoɓe yaware. E caggal yoro yoro, kame hokkere, enen en pusi, en jeehi en payi leyɗele janane. Kono tinnoɗen ha o saaha mo gonɗen, ganden en lombi e hakkude gueɗe ɗiɗi. Hakkude diine l'islam mo cuɓiɗen, yen nden to gila en tobani janngo. E pulaagu men ngu tawɗen tawruɗen mamiraɓe men, yen ndeno gila fof ɓoccitaki en. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, yawade moƴƴani, yawede moƴƴani, yaware welani, yawede ɓuuri mettude. En jeehi, en ɗannima, kono ɗen teski, eɗen nana konnguɗi mettuɗi no feewi e kala saaha. Jawɗele men ne ñaame, ene kefte, pittali men ne jooɓe. Tene kadi gila jaaɗen ha o saaha mo gonɗen, hay goto e men artani. Leyɗele men ngala ko wiyete kareli, ngala woni basal cattugal. Hay neɗɗo goto meeɗa mayde toon, wiya ko heege wari ɗum. Accu kayni sa arti, ma taw aɓe ñaaƴa, aɓe ɓorno, an hoore maɗa ka ɓornaki. So tawi en jeehi, en dampima, en jooɗima e leyɗele janane, duuɓe kitale. En ngala projet ji ɗi jiɗɗen wadde, wona gese, ngam wadde e société ji mawɗi gollinen sukaɓe meɗen. Wona wadde ko wiyete beeli beeli, ngam nehde liɗɗi, beele so mbarudi ngakki dañen, ɓe golla hen keɓa. Wona hirjinde to bangge gaynaka to, beele kosam e nebam, beurre kala dañe, taw en paggoyaki. E kala hunde eɗen jogui leydi kame nangue, e diƴƴe kame sagataɓe, kono moni kala haqqille mum woni koye yaade, tene so yeehi artani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, oɗo gorko taccuɗo keeri ɗanni, fayi leyɗele janani heeɓi toon jooɗi. A ala projet, a ala ɓeto gollal, so wona yidde dañde galle lamorgo ma, e mahde galle ngendi maɗa. So diwi ɗon ko wadde ya ngara hakkunde laana ndiwowa, aɗa lumbo e weyoji leydi ndi jeeɗa e leydi ndi gollotoɗa. Ngonira noon gila ɗo yaara e duuɓi 30 walla duuɓi 25, haa daña duuɓi 60, taw min njiyani ko ngolluɗa. So wona a sompi huɓeere terrage, a mahi galle laamorgo maɗa. So diwi ɗo hen, min njiyani kala ko ngolluɗa, min njiyani société mo mbaɗɗa, min njiyani projet mo mbaɗɗa. So wona sodde maaro kam e nebam, sodde comci kam e holɓirde e ñantude o galle, tuumede ngalu, taw neɗɗo so tuumama ngalu ne wawno wadde gollorɗe, kono feeñani e ma. An a ittani yaware, ka ɓeyduɗo yaware. Sabu sa dañi duuɓi poftorɗi, tinno ar fofto e galle ma. Ɓayda himmirani yidde wallude ngol leñol, a himmirani yidde wallude ɓesguji ngol leñol. Wonani mahde duɗe jangirɗe, wonani wadde nokkuji keblorɗi, wona fodde ndiyam, waɗa e leydi, waɗa ko wiyete jardin ŋaji, rewɓe gendima golla hena. Wona wadde entreprise aji, mbaɗa hen gueɗe gueɗe, sukaɓe keble hena. Ala ko aɗa yaha tan aɗa arta, aɗa gollo golle tubankiri. Ko dañƴa kala aɗa watta maaro e nebam kam e cabune, aɗa lemmina galleji laamorgo ma, aɗa holla faaro e wuro ma. Taw gurdam ma kala so yetti, gurdam ma kala so timmi, ala mo nafɗa so wona hoore ma. An o musidɗo tedduɗo, a ittani yaware, a ɓeydu yaware e ngol leñol. Heewi hande sa yeehi Europe, walla a yeehi Amérique, walla a yeehi Afrique hakkundejo, tawa ɓiɓɓe fulɓe ɗanniɓe gila e duuɓe kitali, dañi duuɓi 60 e ladde. Ene keeɓi toon ne jooɗi, taw ganduɗa sukaɓe tokosɓe ne ngari, ene cohli dañde galleji, ene cohli dañde gollorɗe. Kono ɓen heɓɓe toon ne jooɗi ɓe calima accude ndin leydi, beele aroɓe daña ɗo koɗi. Tene kadi hatta koɗi koye luwas, kala lewru mayde aɗa yoɓa luwas, aɗa yoɓa courant, aɗa yoɓa ndiyam, aɗa yoɓa gaz. Tene taw leydi maɗa aɗa mahi toon galleji tati, aɗa waɗi ɗe luwas. Wuro ma aɗa mahi toon huɓere nde 25 million, aɗana uddi hay goto hoɗani hena. Walla so tawi won koɗɗo hen, an kam a dahmitaki, wona ɗi laamorgo ma, wona ɗi wuro ma. Aɗa woni e leydi janandi, aɗa yoɓa luwas, aɗa wuuri toon, aɗa mahi galleji maɗa, aɗa hoɗi to e luwas, aɗa cigga luwas. So tawi ko nema, tinno hutoro simore witende wadduha wal leyli iza saja. Musidɓe tedduɓe, so tawi neɗɗo fellitima ɗannade ala projet, yidde sodde machine ŋaji ngam himmirande ngal ɗo gollal, walla yidde dañde leydi ngam ruttade e ndema, walla yidde sodde daabeje, sooda kuɗoli, daña leydi. Sabu hande kuɗoli ne ngoodi, ngiwata ko leydi Angleterre. Sa weddima ɗum e leydi, huɗo ko layat. So tawi jawdi ndi ñaami, so weeti tawa wilti ha yettima ɗo wonno. So tawi a ala ɗin projet ji ngam yidde wadde ko wiyete gaynanteri, ala ko kilniɗa so wona mahde ɗe kuɓeji ɗiɗi, laamorgo ma, kame wuro ma. Tinno sa yettima duuɓi 50 walla duuɓi 60, hoot leydi ma, ganda ko ɗum mbawɗa wuurde e doole ma ɗe mbarñunoɗa ha dañƴa ɗiɗo galleji ɗiɗi. To bangam foti ɓoyde ladde duuɓe kitale, hay so heeɓi altraite jooɗo toon, ko jogiiɗo kayitaji mum, ene jogii projet ji mum, ene waɗi société ji mum, ene ɗamini balle mawɗe ngam wallude ɓesgu ngol leñol e caɗele ɗe jiiɗa e ɗannungal. Woto sukaaɓe arooɓe les maɗa tinoyde ngal ɗo ɗannungal. So tawi ɗum ala e hakkille maɗa, tinno ittu yawaare, ittan Afrique naaɓe yawaare, ittu yawaare, ittan fulɓe yawaare. Holno mbatta hon ngendi ma jooɗoyɗa? Sabu nde ɗannotoɗa nde, hay paas ma timmani. Aɗa waɗa takalta pilta ha garɗa e leydi janandi, ha dañƴa kayitaji ndin leydi. A woni e leydi janandi duuɓi 40 aɗa golla. A dañi galleji maɗa, ko ɗum jinnoɗa. A dañi rewɓe ma, ko ɗum jinnoɗa. A dañi sukaɓe ma, ko ɗum jinnoɗa. Tinno yalti luwas janano, kota e luwas maɗa. Nguura e galle ma, darnitoɗa e galle ma. E caggal ɗo gonɗa ɗo, ala kala miijo ngo jogiɗa ngam wawde heblude ngol leñol no mbiɗen joni. Gusten yaware, guitten yaware, ɓayde ɗanle men ko ɓuuri hen hewde alda e witto kam e gandala. E woodi toon tan ko yidde ɗaɓɓude ko wiyete jawdi aduna. Tene ndin jawdi aduna haaɗi tan koye maɗa, ndi layani ha yetti bandiraɓe ma, ndi layani ha yetti yimɓe wuuro ma, ndi layani ha yetti hoddiɓe ma, ndi layani ha yetti bandiraɓe maɗa. Gila ɓamɗa ɗannade ko wiya kaari ne jogui ko fo hatti tan koye maɗa. Musidɗo tedduɗo, haɓu bagage ma ha laaɓa koota. Ganda galle mo koɗɗa o, won ñokodirɓe foyer, won natɓe e leydi ndi ne donkana dañaneje palsoji. Taw ko sukaɓe heccuɓe yiɗɓe gollade kañumen e daña ko dañƴa ko. Tinno lakkit, lakkita dingiral ngal ha yaaja. Koota gendima, mbatta innoyde jibinɓe, mbatta innoyde jibinaɓe, mbatta juuroyade guenale, mbatta juuloyde juma, gonda e dente jokka en ɗam. Ta mo perduɗa ladde o kala, keɓɓirtoɗa ɗum e duuɓi ma ɗiɗo henna. Duttoɗa e leydi maɗa, irta leydi maɗa, mbatta remde aɗa ñaama. Gandal ngal dañƴa toon ngal, walla wittoji ɗi dañƴa toon ɗi, golla ɗum ga henna, mballa sukaɓe ɓe. A ɗannima, dañi haqille, a gollima e société piyo tufeje. Yama kam won gandal ngal keɓɗa hen, walla a gollima e cuuɗi cafrirɗi, yama kay won gandal ngal keɓɗa hen. A gollima e hôtel aji, yama won ndefu ngu ganduɗa hen. A gollima ɗo kosemeje pewnete, ɗo nayi ɓirete ɓirde machine aji, ɗo ɗi orata e ɗo ɗi pikkirte, yama won gandal ngal dañƴa hen. A gollima to olive remete, to tamate ndemete, e yama won gandal ngal keɓɗa hen. A gollima e société ji mawɗi, ɗo comci pewnete, ɗo paɗe pewnete, walla ni gaɗo auto ji pewnete, walla ni gaɗo laaɗe diwoje pewnete, yama won gandal ngal keɓɗa hen. E ngal gandal ngal keɓɗa toon ngal, mbasa joɗade toon, aɗa wuure duuɓi ma ha maya, lombeɗa e kees gartireɗa. Wona galleji ma ɗi mahaɗa ɗi, a nemaki hen. Wona kadi humpito ngo keɓɗa to ngo, hay gota humpitani hen. Wona ma yi a yeehi tampere aduna ɓolde keɓɗa. Ɗum wona nema aduna, sabu Allah wi, "Somi rokkima nema, yewtir on nema." Somi ɗanninima aɗa selli, a mahi galleji maɗa. A ala projet goɗɗo mo jiɗɗa wadde, sabu aɗa andi golle ma ɗe dokkatama ngun ngalu. Haɓɓu bagage ma ha laaɓa, garta joɗɗa e galleji ma, guura moƴƴam. E kala saaha ndendina sukaɓe wuuro walla sukaɓe legala, mbajoɗaɓe, mbasiyoɗaɓe ko jiiɗa ladde ko, mbajoɗaɓe, mbasiyoɗaɓe yoɓe dutto e leydi mabɓe, mbajoɗaɓe, mbasiyoɗaɓe yoɓe dutto e gandal ɓe jangga, nde tawno ko gandal woni kala. Kollaɓe an a ɗannima kono haydara a andano, indema wawa windude, hay franc CFA mo ñameteno, hen saji a wawano ɗum calculde, haalaka euro, haalaka dollar, walla haalaka koppareje goɗɗe. Jangguinaɓe gonka aduna, ɓe peera, ɓe paama. Gandinaɓe ko woni ladde ko. Goppen faaroji hakkude laaɗi diwoje. Taw ya garta men, naftani ɓesguji men, naftani gure men, naftani hoddiɓe meɗen. Moni kala ko intérêt personnel, so wona wonande ɓen joguiɓe juuɗe jaajƴe, jogui société ji, ngam yidde wadde hunde, ngam yidde gollade gollina ngol leñol. Ɓe so jiiɗi gona toon, en mbawi faggade gartira. Kono an jottiɗo e doole ma hankkadi ni, dirtu goppa nokkuji ɗi, gusta yaware. Sen keɗima ko Amérique naaɓe kalata ko, ko yaware. Sen jiila France hande ko wayno Calais, ko wayno nokkuji goɗɗi e goɗɗi ko yaware. Jiya ɓaleɓe Afrique naaɓe mayoɓe e maaje, ɓiɓɓe Afrique naaɓe waaloɓe e booli. So ɓe pini subaka ɓe dangodirat, aɓe dokke kafe yoɓe njar, aɓe dokke comci. Jomum ala hattan wawde rewde Allah, ala ko woni haqqille mum so wona jawdi aduna. A waasi ndimago, a heɓani Allah, a heɓani jawdi, a heɓani hoore maɗa. Gurdam mettuɗam kamniɗam. Yo kuɓeje men darto, yo yontede men darto, yo ɗannule men darto. Ndendinen seeɗa mo jogiɗen, mbaɗen e leyɗele men. Eɗen jaaja e kala fannuji. Eɗen mbawi wadde gese, gese, gese. Taw remete hen ko maaroji kam e gaweje e makkaje. Eɗen mbawi wadde beeli, beeli, beeli. Taw nehete hen ko liɗɗi. Eɗen mbawi wadde nokkuji, nokkuji kewɗi. Baɗanɗi en gartama. Ganden Fouta e Casamance, Nioro e Masina, lappol palol dande ma e ngol rewo e worgo. Fallen ma, fayan ma Gambi mo Basse, ha fayan ma Basse mo Guinée Conakry, yaɓan ma Fouta Diallo. Ndiɗo leydi kala ko fulɓe goni hen, ko ndi leydi yanji no fewi. So en belama hakkude leydi Mauritanie, leydi Mali, leydi Gambi, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Ngabou, so tawi woni Sénégal, eɗen mbawi remde ko eɗen jeeya Afrique Centrale, ko eɗen jeeya Afrique de l'Ouest, Afrique Australe, taw kadi ɓe paggoyaki caggal Afrique, musidɓe tedduɓe. Nde tawno jawdi men ne yaaji, so en belama eɗen mbawi wadde hen ko heewi, remru men ne yaaji, sen belama eɗen mbawi wadde hen ko heewi, maaje men ne jaaji, eɗen mbawi nehde liɗɗi ɗi jiɗɗen, en jangguinama kala fannuji, eɗen jogui kinɗe kinɗe ɗe parnotoɗen, hinde hen kala ne joguiɗo heedi, ngal gollal wurtine, enen kala golloɗen, jogoɗen société ji, jogoɗen fandare, jogoɗen ɓamtare, ngam yidde wallude ngol leñol. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen gone mawnde, 26 siilo, hitande 2018, ɓatake buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala jangga hen gonka. Hande ko amde walla mbiyen ko mawnde, moni kala yo looto itta lebre ɓandu mum, fewna hoore mum, waɗa uranteri kakinidi, ɓorno wutte mum baɗɗo fayida, jokka enɗama, juulay annabi men mo jami kise ngoni, duwono jinnaɓe mum, duwono mayɓe julɓe kala, duwono ñawɓe, duwono moƴƴuɓe, duwono hay bonɓe, beele Allah ne wayla ɗumen, gonen e peewal e potala, njehen njuuroyen to juulirɗe to, ndewen geno, ngan sanga sen jalti, mo jungo mum juuti kala, yo dañ ɓe noddi galle mum ñamana ɗum. So tawi haala on ta, an musidɗo tedduɗo, guitta hay soko seeɗa, ballita ɓen miskineɓe, yo geno rokku en jaam, rokku en ɓurala. Ko musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan en.